الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل شيء. Jettoɗo goɗɗi mbajjiri jiɗo oɗo waɗo laato kanko woni rokka jaare haɗa jaare kanko woni haɗamaare julande bacco ɓuray siyan ko ɓe timmoɗana baɓe jol makka mo yimɓe jinneji tagra sababu noon baggotoɗen wonoje e jettoɗe fewɗe e nder e baaba juuraɗen halifaɓe diine e halifaɓe bagge ɗo ñalawma pulaaku ñalawma ɗo gaye kirsete wallahi kosam fowe dow kabbu felɗo jiya worɓe fulɓe fullaɓe barke yaroɓe ɓeɗam duftortoɓe kanɗam woɓe fode kendaɓe dow kabbu rewɓe fulɓe duppo ƴew cacco ɓorno gaɓɓi takko sara warɗo mumen ene jonka tigirgui ha joni kocci ene jogui kay hande noon gonɗen koye heeñere Fouta woni wuuro Soodi e dindeje kono hande mbiyanɓe ko wuuro Soodi e balɗe dagaji e ko ɓeyde pattamɗaɓe ɗiɗo gaji ɗineno toon ko gorko mo kanele kanareje gaci belɗi pattam nani kala ɗo ɓiɗo wuuro nani ɗum e ɗon ɗon tomo welto weeto ɗon tuma woni Oumar Diallo jeeri ngolɗo ɗon leɓol ko Yero Mama Gallo ɗon mo wiɗi ɓe wulaw gorko pullowo jomdade amde balade timinode kalɓe pullo wawi wonde e jokki wiɗere nde Camara Demba Hawara pullo mo Mbakke Bowɗo enen ndenndi enen fulɓe enen keewi wiide en mankaka naalankoɓe kono kadi naalankoɓe ɓe Allah tagi ɓe fondani ɓe aɗa wawi darade mbiyeteɗa becce mbiya wonde caggal baba mal abuji wade e ɗon ɗo ala naalanke ɓurɗo mo tigi rigui ha joni wawde wonde voyage e nder jokki ɓindere nde Abdou Camara ɗo woni 2003 kono ne yette guilay famille ɗo jeeya 2003 2004 2005 Abdou a yiɗi tawi a yeehi France a yeehi Australie a yeehi Allemagne a yeehi Angleterre Abdou ala a yahani nde hannirte ni yalla kono ɗum fof e wano ɗon ɓamtaɗi sunnayi jofira sunnayi jofira goleje kondinama mbiɗa kosam mbiyama eyyi oye ka bufendima kono anata pullo nana ko jolle sillotinitane pullo mbandandu fulɓe andi yaramama diga do gawe ɓeɗima jambama Yero Mama Gallo so tawi wiyama Yero Mama Gallo laatima Yero Mama Gallo wiyama wonde ko malade nayi kono alay sago gaccen ɗi yara ɗi jayna ɗiɗo wi ko kañum woni nayi ko kañum woni joom nayi kesonno wonano konko tigiri nayi yiyatake nayi yettode ɓurɗo kala tigiri heɓata nayi ila
law kala ko suki ko law ko wanda sa Allah da fu ko ay so mi ila yalla di jaay ala sabu be hala yalla di jaay woni ba mako mi halan ma holle ilo ate amna mi halan ma holle ilo tigi woni amna ñene ñaloma aset betay ndemon yalla di jaji kali ni babu ilo faye makko o ben ko nersu ko ndekete ko ko dungal tawi ɗum kettode min mima ceerno hami bimo wonde mbaɗe feere mahol gam tata e hakkude galle nden tata ka mahama e hakkude galle he o wi wonde ɓe jimmo keddam ɓe namdo ɗum e nder kaɗon tata baba yale ni ko non nay jini ni kala ni hoy ni gatira nay jini woni kolti jini hay gon xamata hay gon wi na ko kany jini ko bi wonde ino ngade ko ma ne so jawdi hewi wala ha tigi e dar galle yaw so dara wi mo wonde i woni iwni minati mi jogoro be do tuma ando alani so jawdi hewi wala ko tigi ga be ni kala galle ko wala ba dar galle abdu kama ndi wuti ko ni la yalla ni jaay no jibna o jibna e chama ba de cindirde de nono cona mbe woni ɗon ɗo jibina ko jibina e cama ba kanko ɓe jogino ko kolti jiɗi ɗi e nder ɗeɗon kolti jiɗi e ɗon ɗum tuma nane yehi ɓe ɓuuri dara ɗe gardina kolti koɗi jiɗi hay goɗɗo habbata hay go jibina ko kadi jiɗi nayi ɗi kewi ino ene jogui sigi ɗum jawat
So jambo jingi
taw do wi mo wona ba ya attu ilo wi jidda ko ma wona dum halan ma ko woni tataga Allah resire ni ne ko atti holla ko fewji fere kadi do ko desa wonde chama baba keddam sakki fere do woni do do rodi tigi gaani ni bol ko samno rufide ha bari o sakki bolo o yongi tataga chama ba adi ride neddo hala ko non debbo chama baba yi debbo o mammi fetti tataga taw heewi tataga ngala balal fay funnaagi ngala balal fay hirnaagi ngala balal fay re ngala balal fay worko chama ba tigi tigi may Baba nyama ni tigi ni mai bagi ilo le ilo e da solo ndo we ko ko hijina ni fai tekku chama ba na te ndar la be alla e jerede Baba nati e dara be ala jere yehi ha yetti diam nati e der diam ilo ene rewo ene doga mashallah ene wiyo wonde chama ba monom ne chama baba non dogate na narde kala nagge wonno e der bidere ne do rewe e chama baba nati e der diam o non be wi wonde nayi beedi abde e dar amna nay teggi ci li am ko ni woni be sifo chama ba dari e fonko ma he na waya wonti bas kanko ilo ba dari e fonko ma yo mo waya wonti bas o le doko ne taw no ko nay tan do wi ene jara do chama ba na te de am no do tigi yaaji ko potel mane dum a siwlo sala wala ko jabi ne taw no darul ilo ngol ko darul jani kono non eden bettimira do hebna woni baydi bani ko ti ado ton ko baydi ko cuba ko yeri ma ko yara ni jebele ko bacani bala di dimbeje ngari ma tan jaltani ti kala e kay woni yadi yo ka yadi juri ko en bettini jom fu moko ene mi bettino do en kala en do ko pawlo ko kula ko ci kula ko doctor kono non alay sago bettinen on mo ngada dawal ko woni jamba ngay olo hakkude men e bako ko ngurno nyambuji kiwdi bana woni de kadi jaay ko ci mo e o mo ngada dawal ko kadi woni abdou kamara jalla na taw no fulbe ki wini kala ko mamra hande non de goddo ene wuro sodi e dindeje do e kiri so Allah wala ko jebi ko programme battam la bijo rew e yotta wuro sodi badi ko e digira wuro sodi taw non be mi wonde artiste mabbe ko kooli woni on mo ganna ma kay woni abdou kamara jalla ko bandirabe onon wonbe wuro sodi e takide tari bisimilla mon ma pula ko yedo ma futan ka ko yedo ma ferla ko yedo ma jolof e tigi liggey do ne taw no pula mo jiddi ko andinay ne neddo jogiri tigi ni andinay mi salmini on mi juri mo mi nyagi mo dela mo jere jino mo sey mon gorko mo jaabo dekle jiri ci wonne wala ko janna may kadi bu mo awdo kelo sekkan no jamma taw nyalo mo hala ko ko faati ko dino mo di bulo karono ba jaam ne kadi gari ne ni bulo dal ko ni merni ciwi jiri talla ko do be ado jere fo ngade hokuli so mi be mo ko be henno ga hende gati ko jallo jeri gorko mo kalile kalareje ne tawno so tawi segena rokkama jeede yo to temmo dum non to camera to ko wiye mo non to sey sumare mo
Ousmane Sunta ki jigigi ha joni e dar jamtugol cagata kam Abdou Camara wonno jobdade amde malade dinduɗoje kala ɗi puno l'enfoi ɗon furani ɗum mi do ko rendez-vous hande ki inshallah lambe jabi ɗo e wono so yetide on jarama pesa mashallah